ɗum ɗo vraiment sinno ko saga en gaynaka sino mawni walla no waɗe développé foti noddede kal gaynaka mais a yiɗa waɗa développé gaynaka mbiyaɗa noddu joguiɗo costume mo cravate mum siko fini koɗo ɓuuɓi woni mbiya ɗum addu miijo ma e gaynaka mais on addanma koko waɗi ɗum arrangé ko ɗum noon vraiment sinno ko saga men développement mo jiiɗi waɗɗo watte ko département de Podor walla waɗe nder Casamance walla waɗe e diwan Tambacounda par ce que ko aynoɓe deggi toon ɓe goni teɓe jooɗoɓe jewto haaɓe nandira e nder mumen mawɓe aynaɓe e sukaɓe aynaɓe yimɓe ƴeewa miijoji ɗi tawi ko gaynaka ɓe mbiyata moderne foti ko waɗede hono mbatten ha jaaden e jamanu saabu leydi aduna oɗo tolniɗo aduna kala leydi ɓurde mi wadde développé e nder 5 continent o ko ndem e gaynaka ɗum kam enen foof en jaaɓi ɗon ɗum noon fuɗɗiri koɗo hakku bamen Adame nde yalti aljanna waɗi Allah ƴetti liggey ɗiɗon mecci ɗiɗi wodno ko ndem e gaynaka tan haabelo woni ƴetti gaynaka ko ɗum woni aynaɓe ƴetti ɗum hande aynaɓe fulɓe ɗaabel woni ndemannoɗo dañata wadde ko ɗon gaynaka hande ponno wadde le tout kala ko ɓamten mawte ko yiɗa hen yarnede yeeso vraiment fonno wonde koye koɗo aynaɓe pinat aynaɓe tradition koɗo duggi mbaɗat mais wona kayɗa ɗo ganduɗa hoore ma ɗo ko lujum woni ɗo ko naggam woni ɗo ko ɗum ɗo mbiyon ko ɗon mbattum développé gaynaka ɗum wawon e parfois kadi ene yiye pelle ene yimɓe ne mbiya mbaɗi pelle mbaɗi mouvement ji honno ande kadi mouvement aynaɓe Tampii ma ɓeydima hen tawi mouvement ji goɗɗi e pelle goɗɗe darninoɗe gaynaka mais kono taw sa ƴeewi neɗɗo o ko haalata ko pop ko kañum tan goto ala ɓe wondi beele annene ko mouvement joguiɗo gardiɗo e rewɓe hen moftoɓe ngaaluji e ko nandi hen no bureau fedde foti darrade ni ko noon mouvement o way walla ɗo ha ɗo yarate joni ko an tan woodi aɗa haalda yimɓe eyyi Oumar Doro Koumé mi waɗa welti on ɗon question saabu noon ko mouvement o heeɓi ko dañde ko lebbi 3 pawɗi seeɗa en waɗi noon yimɓe kilifaɓe ɓe jaaduɗen hen ɓe dokki hen miijoji mumen e hakkille kala ko mbatten kadi ma en kalan joomumen ɓe dokku ɓen hen hakkille e gandal mais en jarata tan ko enen mbaɗi créé ko enen tan jahat no min Abdourahmane Ba komi ɓooy ɗum haɓade mi wawa ɗum haɓade ruttomi wi mbeɗa waɗa ɗum nde min haalde no yoga en wawi wonde e foof jeeyaɓe e mouvement o par ce que woni hen actuellement ɓurani ko actuellement ɓene 97 wona keewal ngal ko qualité o eyyi cukalumi sohla ko qualité o yimɓe daariɓe tiɗɓe wawɓe yoltande gaynaka hujjoji mumen e koɓe jiɗɗi ko ɗum ɗon vraiment woni ko cukalɗen ko pelle gaynaɓe kalataɓe ko gonga pelle ɗe ne keewi woni min woni goɗɗo ɓuuri heew pelle ɗe joomumen gonirɗo tan ko yiilade ko mbaɗe posuji mumen ja jindira e ministre gulla ha jettiyo président walla ministre itte million ngaji naggam taw ko ɗum inde fedde e ko wona inde fedde wona gotum par ce que mbiɗa ko gondirɗa ɓille fedde nde toccoɗa million ngaji ɗi ɓe mbaɗa paaco nder ɗum koko ɓooyiɗo vraiment te pelle ɗe ngalana gartam hay gotam e gaynako par ce que ɓe ɓeydi bon ko warde e wadde paralysé gaynako ko ɗum noon neɗɗo noon sabude wawa wuppu hoore mum isno eɗen jogui enen kam vision e hakkille e gandal e ñaagade oɗo régime garo vraiment ko kalten ko wawa nanede yimɓe noddi aynaɓe kadi vraiment mbawa notade hen joni o fedde nde hay sinno ko lebbi 3 nde sosa miijo ngo kam ko ɓooygo ha nde sosama hande ko lebbi 3 mana nde yarata lebbi 3 pawɗi balɗe seeɗa beele ɗo yarate won taaɓal ngal ganduɗa on puɗɗima gollade nde tawno hay sinno on golloyaki e ɗo ɓuuri woɗɗude walla eko nandi hen tawa kam won kam ko puɗɗi ɗon wadde ɗum ɗo kam ene jeeya mana e golle fedde eyyi ɗum ɗo no ina anniya foof vraiment waɗede neɗɗo vraiment kaɗa haala tan ko woodi eɗen jogui hen objectif pour darade ɓurno foof wonde par ce que actuellement kam koko élection koko yetti ɗo ala ko wawi ɗo haalede walla ko ɗum noon tawi wona élection o yawtu ala hen ko wawi ɗo yeede ɗo kam il faut élection ya par ce que hay goto anda homo woni président homo woni yata par ce que hanti en wawi wonde mina président en wawi foof no wawi wonde voilà eyyi ɗum ɗo siko yawtama ne yiiɗa eɓɓede yiiɗa waɗede liggeyoji yiiɗa darneji tiɗɗi caggal noon nde kalduɗen eɓe gunduɗen ɓe hamin nana nder min ƴeew hoɗen golle mbawten gollade e holko mbawɗen wadde par ce que fedde nde itti ko kala caɗele ko wonate gaynaka taw hunde ma en mbaw rendin mbawen wallu joomumen toujours e caɗele ɗe jogoto ɗum woni
anniyo caggal ko fedde daraniɓe gaynaka te joni joni e haalama a wi aynaɓe wona e Dakaru jirte aynaɓe wona e Thiès jirte donc firti wona e guure tapmaji ɓe jirte ɓe jirte mana koye nder koya o eɗo ɓuuri woɗɗude beele oɗon paari e telloyade e tawoyde aynaɓe toɓe ɓuuri toɓe mbawi wonde foof mbaɗoɓe sensibilisé haaɓe paama tigui rigui holko woni jaɓɓal moɗon e so tawi oɗon mbaɗa ngal jaɓɓal holno keɓirton moyen eyyi ɗum ɗo noon ɗum ko haal ka ala moyen kam pour mbaɗa ko heewi e tawoyde aynaɓe ɗum wona ko wiiɓe mais Abdourahmane Ba kam en ɓooyi kam vraiment suusde jiirinde e suusde koyan saabu ko ɓooyani ko vraiment eɗen gandi en mbaɗi ha jillu ha ndin Jolof en ndewi ha Saloum ha nder Gambi haata nder gandanɗa hoorema tilliɗen e dande maayo to en jii toon foof caɗele ɗe ganduɗa hoorema mbawɗa tan ko haalde ɗeɗo caɗele awa a horo tan andu ɗum ɗo ko hono wawi ɗum wonirde e nder leydi ndi caɗele ɗe koko ɓeydoto toujours ko kewata e balke ɗeɗo ko ka yi toon ɓerde ma koko huɓɓata koko muusi te a yita e autorité goto daratoɗo pour walla jomum en ɗamɗo yo jar no hannirta ni ko caɗele e dow caɗele ɗum ɗo kam vraiment min kam komi mbeɗa woowi kala ganduɗo Abdourahmane Ba ene woowi yiide ɗum e koya o nde saaha nde wuli caw ɗum kam eɗen gowti ɗum guila en miijaki boom wadde ɗum par ce que enen ken aynaɓe ken ɓiɓɓe aynaɓe ha joni koye gaynaako tradition ko jiknaɓe ko yahoɓe mawraɓe ko sidiyoɓe ne jahana garta ɗum ɗon enen en mbawa was tawoydeɓe toon e vraiment holno keɓirton moyen manan ha mbawon fuɗɗade golle ɗe ligguiɗon ɗo on mbaɗat pied walla wonko joguiɗon oɗon jeeya exactement moyen moon holno mbatton ha keɓon ɗum beele oɗon mbawa gollade golle ɗe ganduɗa ɗum ɗo ene nawra mouvement o yesso eyyi Oumar Doro Koumi actuellement ko puɗɗiɗen wadde ko yaarude volonté yagal taw banggal ko emen kalten ha leer eɗen puɗɗi hen wadde fewte wadde hen seeɗa carte pour wadde lancé yimɓeɓe yo gar cooda carte cooda tistaji pour mbawen dañde moyen seeɗa ƴeewen keeso fuɗɗo heddi ko mbaɗen le tout min mbaɗa le tout e nder amen min mbaɗa coudge pour min mbaw dañde ganduɗa hoorema fond seeɗa wawa wonde keeso taw jangga siko sohlama waɗede hunde walla caɗele godi walla jiiɗi wadde darnude o caɗele goni e gaynaka wadde manifesté walla ƴewde journaliste waɓen Oumar Doro Koumel en mbawa yawtinde message uji min cokuli ɗi ɗum ɗon vraiment emin puɗɗo hen liggade te kadi emin jiiɗi continue saabu vraiment actuellement kam pour ko min mbaɗa ko wayi ɗum ɗo kam ko ma élection o tan yawta so tawi neɗɗo ene jeeye e leydi walla ene jeeye e fedde alay saago ma jogo manan kayitaji e fedde ne so tawi aɗa yiiɗi wiide koye fedde he jeeɗa ka membre fedde nde alay saago fedde ene jogui carte mum d' identité spécial woni carte membre beele on puɗɗima wadde carte membre on puɗɗima yeyde walla on cuwata o eyyi Oumar Doro Koumi min mbaɗi carte membre o nini en jii no wayi foof mouvement Aynaabe Tampii ko ni wayi carte o ko 400 jarat woni 2000 francs tistaji noon mbo ɓornimi o walla yogo e danejo on ɗon ɗiɗo vraiment tistaji ɗi ko 5000 francs yeyete waɗi noon haalɓe yo mbaɗani hen tistaji mumen pour mbawa sodde waɗɓe volonté yagal heɓenen coobima hen ina waɗi kadi wiɓe yo carte aji mumen gara ɗum ɗo foof eɗen jiiɗi hen liggade mais eɗen ɓuuri hen heew kam ko après élection o kam woniyata inchallah donc somi faami après élection mo mbat tisaji ɗi ganduɗa ɗi wonata comme no tiset d'honneur ni hay sinno manan tiset yeyete ko 5000 baɗono Oumar Doro Koumi pewnon ɗum tiset taw so ari ene wawi sodde tiset o 50000 ɓeɓe ganduɗa kadi pewnon ɗumen carte d'honneur hay sinno carte ko 400 jarata tawa oɗo son jettima ɗum sodata carte mum mana ko ujunere no ujunnaji tati ujunnaji nayyi ha ujunnaji nogas sans dépend e neɗɗo o mo fayida manam mo totti manan fedde nde joni joni o soko tawi aɗa jogui wasiya manam mo paruɗa e dendagal ɓiɓɓe manan aynaɓe wonɓe koya o nde so tawi aynaɓe ne kaale ko ɓen tigui kalete wonɓe koya o holko wonata mouvement o noon ko noddi ko aynaɓe foof gaynaka tradition e moderne foof kala bawɗo jeeyde e walla tan ganduɗo ene dilla e gaynaka ne jeeya hen ko fewte aynaɓe mbiyatmi aynaɓe jiɗi mbaɗon cuɗol gotol gandon koye leydi ndi jeyɗon kala ɗo gaynaka woni jiɗɗen ko yo andu hombo woni kañum yo waɗa le tout saabu enen ko woni objectif men boom ko gaynaka o yo won député yo gaynaka o yaha won ministre gaynaka o yo won on leader mo gandanɗa hoorema tawa ko gaynaka
e fina tawa mu taw ala ko bonnata ɗumen taw jangga a watta complexe par ce que ina heewi kureji men aynaɓe men yahoɓe janggoyi walla mbatta naate gouvernement ji donc mbaɗa siècle fina tawa mumen walla gaynaka walla gueɗe baaɗe noon ɗum ɗo foof jiɗɗen haɓade ɗum ha gaynaka ɗo ganduɗa hoore ma kala jiiɗ ɗum ko gayna neɗɗo noble wonata heddi ko eɗen mbaɗa lancé bandiraɓe men kureji men yoɓe mbaɗa le tout kala jogueɗo carte photo ɗo mbawɗa wonde e commune foof ya waɗa le tout e département walla région ɓe gonɗa yayi waɗa siko tawi on ɓe neldaka moyen yo mbaɗa volonté ganda élection wona député wona fewte député walla wonde walla maire walla ɗum ɗo ko hunde nde gandanɗa hoore ma kala ko cukalɗa ko hen mbawta ɗum hebde hen mbawta dañde ko jiɗɗa te kadi pour gandeɗa ka an koye leydi he jeyɗa vraiment ka wullinaneɗa a timmat citoyen a votiyat kollira a voti ka voti aɗa jogui droit jofade président on ɗon kalda e mum par ce que ka baɗ totta ɗum kartal votanɗa ɗum wawi jooɗo comme no maire ma ko ɗum ɗo vraiment jiɗɗen bandiraɓe yo nooto hen gara vote on hannirta ni ƴeewo noon joguiɗo programme mbo jogui yakar ma wawa jogade wadde changement e nder gaynaka ɗum noon ko welema mawɗo wonino hannde koɗo men ko Abdourahmane Ba mo ganduɗa jeeya ko takki boy mbiyete walla takki boy voilà takki boy Wurnayyi takki boy Wurnayyi tabarakallah machallah kañum woni gardiɗo fedde wiyetede mouvement Aynaabe Tampii et puis kadi ko haali ko so tawi bandiraɓe keeɗima ma paam tigui rigui ko haalata ko o nokki ɗum koye ɓerde makko mbaynirtomi tan vraiment eɗen jetta bandiraɓe foof jeeyaɓe mouvement eɓe cuwa hen jeeya e faaɓe hen jeeyade eɗen ero noon kadi vraiment eɗen calmino passage Amadou Seydou Diallo en Seydou Amadou Ba e bandiraɓe foof en goppani hay goto dia en vraiment e sehilaɓe gueɗɓe kala mo jejjimi inde mum tan vraiment yo yaforomi donc mbeɗa yinno innude inde mum donc eɗen calmina foof en eɗen jiiɗi kadi machallah mbaɗen le tout voti en ɓarɗen tatki voten hannirta ni ballen koye men ballen diwan mbawen dañde électoral kala ko cukalɗen ndiyam ko wawi wonde foof ko hen mbawten ɗum hebde en calmini bandiraɓe en beltanima kadi vraiment Oumar Doro Koumé dokkuɗo en oɗo sens vraiment ko o en ngala jobdi mum machallah min beltima no hannirta ni ko gueɗe Abdourahmane Ba bandiraɓe wonno koɗo men ko Abdourahmane Ba ene jeeya wuuro no wiye tarki kañum woni président mouvement Aynaabe Tampii mboɗo sikki on paami ko haala ko moni kala ene foti wawde wattide hakkille mum ha tengti noon e ɗo watti ndi haalde ɗo kala Sénégal najo koye élection wona koko foti wotede kala Sénégal najo yo hoccu carte muɗum yaaha wotoyo soko tawi a yiiɗi wiide aɗa namdo fodde ma aɗa waɗa manifesté o a waɗat ko poɗɗa wadde ko foti wadde nde noon ene waɗɗimo kala yo yamanan wotoya bandiraɓe WINDERE-TV e émission Sénégal men ha yeeso ko lawol